Assalamualaikum modon bandiraabe. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh yo kissal Allah wona men. Caggal yettude Allah non e julde Rasul sallallahu alaihi wasallam. Min ngari hande to min goowi arde nagge waawide ladde albaraka. Do non hande min jodi koy wuro wietengo Libreville leydi Gabo. En hokki min 14 11e mois 9e mois 1992. Holi jodi bi do hande ne jewta holi jewta sedo. Fali hoddundu non ne fenami sembeleji njaru ko alaji Samba Cham. Ko beñu ganna Samba Mara Molo Borogo Samba takko sandigo ma sadaka nyalnde. Tu gan ma cilon to firi ha yettan ma mboyo to tori do to jodi toro do. Ha be gandi ko weno e cedda ko fu enay makko cedda ko fiide tettude e fellude jodi non ne yewta nande gida mon seel mon ñeñe mon biete demba hamme gise en jaa toto wete den doori min jewta do non ko gido seel Habibu. Hey, mi ñanñini mbarodi mi laawi ngatam koy kumbe ñu ganna sama mayra moono borogo sama takko sandigo ma sadaka ñalnde ñalaane jegi mayram biran mayram dadil mayram tar mayram fu laama dinoma jagaraf kuliya sama laami bi jeug dundu ngaaj lamine jegi laami bawde buubaaj lamine biran lamine lamine farba jowal so neddo wiyaama ceddo non teddi tiidi bolion Amadou Mamadou Bokhara Konté omo Libreville nabe biyata mana Amadou Konté Konté yewtere ciagal Cheikh Oumar ko daada ma Selman Siré Samba Demba Ali Moutar ndew yaaka darapo mako diina mana ina dari bamti darapo diino ko tidjani Amadou Seydou tidjani Amadou kanko e bamu jidi may babu bamu woni af jibindum ko Alpha Amadou kango Cheikh Oumar habbe machine kareli jetete ndew yalti aduna nyando yalta dadunda hawre ko fergo annabi sallallahu alaihi wasallam ne yara duubi ujunere e duubi temedde didi e chapande jeegom e duubi jeenay hawre koy lewru korka nyande aljuma tijana amadu nulata yarma koy doso e kabu kingi yo addo koygal kon alfa ballo bo bokar ari udibe do hayre he be njoli tiji bar aljuma be gayni machina ko be firli harnde didi ngabude alfa ballo bon tenoy kon to wiete mana holti holta kon motion ko be na addi kangala jumar saidu Cheikh Oumar dari to hore mabbe do cagal ndew julube tiji bar be gayni oy futa mbi nam o alhamdulillah rabbil alamin adam e allah e nelaade allah e sekti jani ahmadur gali ko do mi yetti allah non cuka kam bonani chakata galam bonani mangam bonani e cuka kam mi jange qur'an e chakata galam mi yili ma aduna e mangam he mi felli jiyadi allah kalif mon allah koy mon kalif mon allah mana dina o kalif mon allah besnu noddi sidi yarmu koy o jolni jungo jifa makko yaltini mana kaake reedi makko ne mbiyata ko wonno e poos o totti dum o haalani dum pille so tijjani Amadou ari yo totti dum o yetti jana Amadou kalifu ma Allah mi ñum en kalifu mum Allah diina Allah o yihibe gonta yidu
yiɗo kongudi Cheikh Oumar sakkiti haalde e gurdam. Tidiane Amadou Saydou ene caggal haaretode juula tisu bar hawre maasi nankoɓe ngabbi. Fouta fecci nde feccere maayi nde feccere maana ene dogi telli haare nde nde feccere maana haɓɓa capanɗe jeeɗiɗo hedde maɓɓe ɓenne ko haɓɓa ɓe ɓoggi siide yarma koye yaade maana ko Cheikh Oumar hokki ɗum ko tellori to e haare hawre Tidiane Amadou juuli tisu bar kañumen kono mum juulni tisu bar aljuma o ɓe mbaɗɗimo daɗi kono makko kene wona soynande yitere tuuba ko mbiyata hannde kilo o hawre maana yero yarma koy o ba yero yarma koy beele babam ne ɗon ba yarma koy maana jippi gite mum ɗe de o baba yero yarma koy beele babam ne ɗon won ñippi gite mum ɗe deƴƴini o baba yero yarma koy beele babam ne ɗon won daarimo ñippi gite mum ɗe deƴƴini Tidiane Amadou gueɗe ɗe mberli gondi o wi Tidiane wiimo naamu o wimi anndano wayi bamma waajima yimɓe gayni darima e ñiiƴe haare so telle mayre mi annda so naari koye haare mi annda so wara mi annda min mi darti hooram kaake reedu bamma nani ene mbiyata ko wonno e poos ko bamma wima kalife ma Allah miñen kalife ma Allah diina Allah o yehi on gonta yiidu ko Cheikh Oumar hokkunoom ko fof itti maana hokki Tidiane Amadou gite Tidiane Amadou ɗe ɗakkiti gonni ɗi mbirtiɗo gaɓule ɗo ɗe kawro e lees waare o ñitti wonno bojji ɗi jurum ko kine gite goyata o wimin jaam Tidiane Amadou naamo en donirta bamma ko wondu alpha ba lobbo bokara nare uddi bamma maana haare banja gara ene wari fuutankoɓe haa laaɓe teno yakkoyngal kono gaddaɓe ɓe jettoɓe tawma aɗa waya ɓe mbiyaɓe bama maayi ɓe dutto a ɓirtita gite ma ɗe maana en soɓe gaari mbiya bamane ara ɓe jingganma itta metta tawɗaɗe ɗo Tidiane Amadou giɗɗe joori karra o yolbintal talol o yetti o tawi ɗum boni yero yarma koy wi bamma wima kala kaɗa wayɗa ya wayno ceerno Alassane Diama Alwali ɓe gurdam Cheikh Oumar ceerno Alassane Diama Alwali e ceerno maana Alpha Saydou gueɗe wuuro ɓen ɓurno wawde lasirari kanko Tidiane Amadou ɗo maana o deñi haqqillaji makko yimɓe makko ɓe ha yimɓe windoɓe tarifaji gaddiɗo addani maana e suuɗede Cheikh Oumar yalti aduna o yeyto ceerno Alassane wimo Tidiane Amadou o wi naam o wi addanam ɓoto willere waddi ɓoto willere ceerno Alassane ñaagui inde Allah waɗe talkuru maana en haɓɓani ɓoto willere ba e dande wimo jahata konuji to sa fanimo konuji masinankoɓe tellina ɓoto ba kono fof mobo adori natira on konu sahaɓe mabɓe a foolan oɗon jamanu alpha ba lobbo bokara darde konu mum tayram bokara salam modin darde konu mum amadou abdoul salam ne darde konu mum saydou cheikou siddiki ne darde konu mum jeydin abidine on ko kuntankaɓe teno ɗum kunta yo ar walla ɓe ñorta Cheikh Oumar e dow mabɓe ɓe kokka ɗumen jawdi ɓe lamto leydi ndi ɗo Tidiane Amadou Saydou o tenoyi ɓoto willere ba o yiili ɗum haw yiiti o nangi o addi waare o huccite konuji o ɗacci ɓoto willere ba natiri kono Amadou Abdoul Salam o noni Abdoul Salam bangaɗo ba makko addi jibinede nde mana tat hamdallah diida Tidiane Amadou andiri maana en konu
Amadou Abdou Salam wiyete ñande fatoma téme tati gando hirsa do mbé mbé tamo hela mbo duubi tato datta ak wudir disinde fe mbani sayande o bortani patde hol kudum firtato ala hajju wana habde masina do wi yo masina adna mo ujunere gorko daddo ngadini mu ujunere korko daddo e der reedu machina daddo mana alime galime qur'ana e sariya mani jawn ene jabbe he o yonon dadi machina bi minen dadi o yonon ujunere de jewne kam temedde mon njoyo jabbe temedde njoyo heddibe be njey be jewti be ngarti be ngaddi temedde njoyo dadbe mani jawn dene hen o yonon dadi heddibe bi minen dadi wonon beedo temedde joy jeewane kam temedde dido chafande mon joy dabbe temedde dido chafande joy be jeebe jeewti be gaddi mani jaande nay dabbe be wonon dadi ko heddi ko bi minen dadi wonon deedo temedde dido chafande joy tijjaane amadou wi be jeehe jeewane kam temedere modon e yimbe noga joy dabbe heddibe be jeebi jeebe garti no temedere noga joy be mani jaande nem bi minen dadi wonon dadi heddibe bi minen dadi wonon do temedere noga joy be jeewane kam hande chafande jeeddo modon yimbe nayo be ngaddi chafande jeeddo yimbe nayo dadbe heddibe wonon dadi heddibe bi minen dadi mani jaande nay dadbe wonon dadi heddibe bi minen dadi o jeewane mon mana chafantato e joy dadbe heddibe be jeewi chafantato e joy mani jaande nay chafantato e joy be wonon dadi heddibe bi minen dadi wonon beedo chafantato e joy mbiyey o jeewane kam modon mana sappo dido dadbe sappo dido heddibe be jeewi jeewi sappo dido dadbe sappo tato heddibe mani jaande nay hen oyonon beedo ndadi heddibe bi minen ndadi oyonon beedo sappo di jeewane kam jeego e modon jabbe jeego mo heddibe be jeebe ngaddu ben nyaay mani jaande nay dadbe be oyonon jeego be dadi jeego heddibe be oyonon beedo jeego ngattene kam modon tato dadde tato heddibe be ngaddi mani jaande nay tato dadde be oyonon beedo tato ndadi tato heddibe bi minen ndadi oy jeendu tude mana jeewano me modo goto e modo daddo dan mana dido heddibe be jeebe ngaddi mani jaawal oy mani jaande an daddi heddi ko fo min daddi o woni namnaade mani jaande al hali machina no wano e laamu sheikhu amadou dumum noga jeetadi hayeti laamu amadou sheikhu amadou dumum jeetadi e laamu amadou dum amadou dubi jeenedi sheikhu mana di sheikhu martawidi holko tidiane amadou jeewata e haale mbele alpha ballo bo bokra mo yidum macci machine fecci ma peccete nde feccere dogi nde mayi nde bayima ballo bo dogi amo andi dogan jeewi koyngal kul amo jeew holto ballo bo sengi adina so funnaange heedi so hirnaange so rewo so wor wonen namnaade mani jaando mani jaawande on sa jaawande goto wi alpha hasmi samba on ne mana ko jonta don mani jaando yontirani ko gando kono mana gañagu yontede aduna en hakkuma be non anna biji wino kala neddo neema hebe aduna hebal hen anbe kango mani jando yidi rendindi tijjani amadou e alpha hasmi usamba ko halifo o yedum namete alpha hasmi usamba mo hewi hakille o fenata kango tawa dum ha hakille tijjani amadou heje alpha hasmi usamba o holno jiirammi alpha hasmi usamba o yannula nam ngara o halanti jani amar ko ngutti tekkudi mo hewani hakkille so nani dum sikka gonda koy mantu neddo wonko mantirta neddo kar rendi dum e kalko dum so lamdo nulni nedda woni wiide lamdo e kango non ma tinnono daamo de ko ni o wayi ko ni o wayi ada semmina lamdo ko gorko gonda koy rendinde be ko non halaka pamir ton e odon jamanu tijjani amadou sallidou ko femba ko e ko ferda ko fof kanko jiimi hen holko ɗum filtata ko ummoda fuuta e ko tumna e leydi ko fof kanko laami ɗum ɗo yitti nulaɗo waɗi talkuru makko ene mbiyata hannde convocation o nulani alpha hasmi on jawande jooɗi koto wuuro wiyetengo kirsamba
nulaado ari yetti tawi Alpha Hasmi under gallum to bammi talkurdu hokki dum Alpha Hasmi usamma ne jogi minum nebe Usman Hasmi usamma oyi Alpha Hasmi ko dum oyi tijjani Amr Seydou nulanim oyi wa tijjani bari ko jam jokki dum e meden ko jam rewre men tijjani naati leydi ndif machine fecci ma pecci tan be ndogi be mayi be mbayi ma enen en chalaak yaltu leydi en chalaak laamu makko en keddi ma leydi jono nultan ma yaatuno yidi ko warde ma walla won haaji mo yidi malla dumuma dum non wadata ma an goto enen waddata heewi ko bibbe baba tumundira ngagn wona kune men ko yittima fo yeftudum so jam so bone kwante Alpha Hasmi Usamba ndari minirado Usman o yinama wono birda ni fewani min ko mi mawna enen jidi baba enen dindi gallo mawdon yaa biddo maana minirado ne lomto tijjana Amr se tawi ko nulini mo yidi ko wardi mi walla dumbe mi kala ko wadi mi ena parnoto sa yi bandene maaya beltoda maana parnoda nyane kaari maayde ko bandam tawanno maayir ngini yodi haysu tijjadu felliti wardi marda tam kono yodi mi wona penono mi hulata ba ko nan min fo ne mi seeni Allah heba ten fama mu e mako o yi sa yaada de mo jatta o mi yaada yi dido jaado yaadi bambe wol ben o yi ndima ngam go e gawalam nga minirado wi basi ala jabi kan Alpha Hasmi Usamba habbi ndima makko ummi mana kirisamba mo shaaka laddinde am ara mo fali gawal ngal wadi dolaki makko e turki makko pade bod makko hawnaati banja gara wana dawul gotul heptato dum wonaati wuro banja gara ngam namno galle tijjani Ahmad beta nyawludo seeda battu tijjani Ahmad woni joodi chaali kiko temdere tan saldu fugo jom deftere barato hen ko wiyete sharia so neddo jojjinama ni sharia na nyaabe ko sharia wi dum fo dum watte sa naati chalki hoore ma watta ko fulhunu ko ma watta goro watta simi watta cioccorga be ngari habi naati maana o yetti yimbe be o fi koy ngal leydi waari aw fandi maana konu tijjani Amadou Thialiki o tammi taltalon dimangu ha berberangal memdire tundu dimangu o sukindi dimangu sobbiti koyngal gotal o welti o jikki maana taltalon gol nangi de garbuje o yabbi koyngal gotal leedi kiddi ngal ngal sobbi tawti maana dari no ngal leedi ngal o dare leedi o liggiti gawal ngal wuder disinde enay wala ba makko wad dolako e turke boddo enay makko boraani dañum mi doy batte ko adima wono bi sirri batine maana ne bismo yimbe walla ne kolla dum en to natirta dañi paado e makko nangani mo cyanon dimangu o bami yeso ngo o faye mabbe kambe fu abe ndaramo o salminani be salminan gilo yetta kambe be calmitaaki mo wonno salminde ko sunna salmitaade ko ko farilla konte o sheki yimbe o faye tijjani Amr Seydou yo ma hakkille so re batine andi jojjinde batu yimbe ben ba fara ngoppana ma lawol o bortari pade ñane min jindir duwan flam yer ndo mi dembam me gise modi yin man fiwi jeen suudam min jetti o borti dolokke en ya jumaane ya jama o kam da ba de banduma yimbe jima mi wi amal barka kanko woni yida nafa yida nafa tawa nafa tawa nafa ha hande yewtaton gidumul sel mon ñeñ mo dembam me gisi an min jewtal ci lu dadd dowel tem dar baam ndungu wal mi wi non to hore bandato mi ñañ ni mbarodi mi laawi ngatam keddi kure cionni jewti dammi do joni ko min kalantu ma do ko walde wonno ka bi waldan ko be sa halnama walde kadde andi
sibi do nder wuro Libreville seedi konté saawi neddo refti reftata hen saawi neddo mammi wadane weltote nande a wadat ko heewi mabani dembam men yi dum de wulti walla nan nen sinnoji anne mabani dami den jiidami da wultani Amad Mamadou Bokara konté anani do woni sembeleji poydo metta ko jimina ko jimidi do mbaba goto hattanani yuman sappu yida yuman goto ala ak sagara yere mum lojo kaji so do woni sembeleji poy binte cimbo do woni sembeleji poy poy Abdullah Konté do woni poy Fatimata Konté do woni poy Aliou Paté do woni poy Konté Albarka yimme non pamdata puyat Konté su do hodam non noddini kam Samba Bokare Abdou Ndaw yal gotal foli chafante jawgal pullo ba barka nyalawmaaji Libreville bu junnaaji chafande joy ngari fur dimo hokkam hokkima be ni ma wanaagi gokkunuma ko do noddini kam cierno Ousmane Ali Sawali cierno jogi do telephone hakkunde Allah Allah bi su yam non ko hi famta telephone cierno kurus cierno noddi Allah nota gedi ngoni mo laabaani wallo laabaak si beete daamadu nanirta malal pullo jallo wo wete cierno cuklel faraysi albarka nyane miro albarka nyane Libreville albarka galle baama ko cioki do noddi afa bortodo bakos beltodo sakko jolowo abiyo nga nyamo chefa gannaade hon ko gowaade civis jewntedo paris client dc 10 o mo karawen namar marchandise mum noddi to nyorto bingila mandira barasa wel ko patron wo wete hadi mamada hadi pullo ba albarka biye tour du monde sapo dis kal dem bamme ya yoy banden jewa ko ndaja pullo mo wona asidi nyaynde dungo 85 wonno min batti 90 mbiya mom bele hebe garnier gagne nyaage nyaaji afa ba mum tokara ma mum dawo aji europe tin jippudo do laaji mawdi albarka monteur mido suisse bu junna chafandi joyi joyi jari e njaati gagal hitande temdere ujunere so dimo wajama nyenyo tanya tampi do noddi debbo pullo mo luba kangi mu nyaan ciirni bewndiraa kangi kaali furetaaki jettetaaki tiraka yo un dara ka kunde fijirde fuddare bo mbiyete labude bari pullo bari albarka nyalawma busumburo so ciemere wajama nyaami ko uri ko dadad dum do noddi fulbe bari ko be cangol boggel jeena bare jeeku men albarka o jamma abba sharif namni holko wale ngowuro mbi momi hay dara Sharifa be gudido he daro hay dar hay dar ko an he dar ko mugini be bettaaji he dar addu hadaay do noddi haa laaw ñeñ be rimbe albarka jammaaji tari baraadi jeegom noddi debbo toro do gujjaani be toro be yaani toro wuri hiraani gorko hilla gorko janando wiete ummu bal albarka ñande fanaay de tawere jom galle makko se kelle am jorsi noddi debbo ganaano mo anani burni anani fay anani mo haali anani mo haaldi andane haaji ñeñu addani wete faati an albarka ñane dakar nde do noddi mamadou bayla ba afa mo na mo je koy de belta afa kalanteedo haaji humto so teddi tiidi e nder awoni mbi nodde mamadou bayla sori haaji humto pullo ba albarka Amadou Konté mbanmi mbanmi onon addi mbi mbi mo Seydou Konté e odon jamanu Alpha Hasimi Samba bato wowa natirede hono non natirni mortani pade ittade wuder 19 fawnor kufuno ibani gawal ngal jojjina ko jumpi yimbe o yettiti jani Amadou Seydou o jolni jungo jif makko yaltin tan kurundu hono ko mbino mon yete convocation hanne
o totti tidiane amadou sey tidiane sowti wi mo an woni alpha hasimi o ko min o wi ayba bismillah hamad sidi njoran jonno batte tan dari alpha hasimi sam o ye an a jewata ko batta ko ka ka ngadon a hokkata wodo gedal mu mara anda won tidiane amadou sey kanko laami ko jodi do ko fo kokam gedal makko bi sey ko mar ko almami amen ko amiru amen ko en mbiyar lam ko lam amen ko almami amen ko bi moji amen amen jetti allah ba makko ardaade min fellinde min jiyaadi allah aw kadam gedal makko way wadde ma ka wa wadde ma mata anda tonji galo wala gando wala lamdo ene wayno wufde fetel badaado kuro no pular wiata fa na wartaade kango alfa hasimi wonnaari mana ahmad sidi njore oy mata anda tijani jodi do mi bonirani mo nedi nedo bonirta nedo mawdum min bodde ci tijani gede tati tijani ni cem gede tati won ko kejjida tijani oy modde hecci tijani dur min hecci mo dur oyol goddum oy ni dina jotta am dalay mo tawa tijani tawa oy ni dina bonata am dalay mo tawa tijani tawa modde hecci mo dur oyol ko tijani ci ma oy ko lamdo mi wona lam ko bi gando mi wona bi gando felli jiyadi mi fella jiyadi oye ayma bismillah ki jana amadou seyd wi mo alpha hasimi samma namno to mamide ko ya halanam no machine vano e lamu cheikhou amadou mum noga jeredde e lamu amadou cheikhou amadou bi jeetati lamidi e lamu amadou mum amadou bi jeenay lamidi holli nobbe joddorino alpha hasimi samma dare mo jarwi tijane da halanta gede gagnu mum mettina sabi yomi hala de buru gagno ma so gat so mi hali ma dajan ko welani ma kallam dad way waddim ko wa waddem tem fenanta ma mi hulata wala wona gagnam alla tagi gede tagi gede yimbe basala nyawi musiba neddo selli fo medan nyawde ko neddo aldi fo medan wasde ko neddo reeni fo medan hebde musiba woni halda mo hal hon ko tijani yewata hali ha anda to alfa ballo bo hali woni hande alfa hasimi ne hala ene hala ho yetti alfa ballo bo se allah hokki martaba alfa ballo bo hala machine hala taaki taw hala ka hen kon te sa hal nam duma haawatam si badani ne buri kalta fu mama halata walla bamma hale walla jaate hale do e wuro liberi wil kasi buri kalta ma halata kon te neddo non andata yontama e bandum so wona suka wuro matti nyemtinde ko wadata so neddo naati joni der chadel wala naati wuro liberville wala dakar eno joggi ko cuklel fijirte wi min woni amadou conté e wadon jamanu kango tijani amadou alfa hasimi ne halane halatan ha yetti hal alfa ballo bo to ballo bo tawete joni o wi hakkunde sakañay ombe ombori do foti tawe ɗum tijjani dar tan o wi ayi garami nul maayi makko o wi ko mbiyan mum o wi mbiyama yo ar min kaltide ko foti jeyde leydi ko jeey fotmi jeyde ko mi jeey allah yamilani yo julɗo julɗo tikkodir o wi tijjani tijjani wimo nam o wi saɗa yiɗi mana moytude mbarodi walla so ñañi gabboɗa ɗum o wi nangga ɗum gila ko ɓosari ndeha ɗum ha mawno son kaɓi naate nder dundu mbiñoɗa ɗum jiita o mbayo jibintake ladde mawna e ladde barmina dum nata e der ladde mbiya ya nanga dum gadda ba lop wona ni atotto o somi halni man nulul tamani sa halni mo o jabar ko neddo tawi ko ni yidi dum bural kala ko neddo tawi aduna ko dum diran wona dum hadi nandirde min foomuraabe ko foomuri yidi ko hebata ko min yidi ko min nan min kebata min min jidi ko aduna fo yo won mojjibe to be jetti fo min tawa mojjere min tawa ngalu joomu fijal min jalal min tawne jogi hokka men dum de min jidi fo mur non yidi ko to mojjere halto to ay goto to mojje won nyaago to be jirlo e aduna ala amen fo kebo ko yidi ko kono min non buri do wonde gonka e odon jamanu kanko tijani amadou seyd o imbiyamo hakkunde tumbute jenne walla champati ma dambe ha kirisamba do laamu sey ko amadou haaji kala ko ba makko jeyno ko kanko jiimata en mi jiimata hen min jiima mi tan koy makko ar min kaltide ko fodi jeyde ko jeey ko fodi jeyde ko mi jeeya allah yamiraade yo juddo juddo kamba ha mbarndira halanaama dido kongude neddo ko tawi ko ni yidi dum so neddo salima ko tawi telal
konté savi joni ada hulo reedu walla da fomda tan a telat a dañata fedde e odon jamanu kanko tidjani amr seydou o sutti labale jeegom njante labagal alfa hasimi samba be mbaddi be ummi banja garabe ndawani sakanya tidjani amr seydou mana kanko alfa balo bo bokara mo bismi bamranke goto en wi lamdo sakanya amiru sakanya on nokki mo gado wuro wuro mum do mo waddon gurel makko ene bismimo be ngari don nangé hor tis barne denni seeda amo satuno almube makko alfa hasimi sambe won jo jodi dum be woni alfa ballo bo xara so mari joni dani tan o sikkata ko mi jam fidom o yanay meden te kaddu baddu gol futal ko be baddu gol machine jida udan ko firlaaji palata maaji nan ko be gaawé palanno njaawne puccina pio koyde leeda do ngaanno de yimbe kabbata puccina kabbeende so pucci ngari ne njaawa kolli kabaaka di ngaddi ko nulal ha njettu den be njaawli puccina pio koyde leeda be ngaanno ha be njetti alfa ballo bo yimmu kaptine ndari newnoobe ha be njetti ballo bo bokara o faye alfa hasimi samba be calmundiri be mabbundiri be kokkundiri joodi dimadi kabbitaabe bismaabe bettanaabe jarna be nyannan diam be loti kodoji dagi dogi hakkune mabbe abe njoole futur be njuule geejje be calmini alfa ballo bo bokar bismi alfa hasimi samba o alfa hasimi o ina o yeyba bismillah o alfa ballo bo inam o ko alfa tidjani amr seydou nulimi kambe tat fo non ko be alfa en ballo bo ko alfa alfa hasimi jaanu nulado ko alfa tidjani amr de ngurnam ko alfa wonno ko alfa tidjani amr seydou nulime maada o wi ma yaar kalti don ko podda jeede leedi ko jaa ko foti jeedi ko wali jeeda daari sitti ka min senge kiri samba yetten ma enna champanti ma demba do laamu seego amadou hanno tumbute jenne hewbe jowi do halaka o senni allah son kalti ji on ngaydi ko podda jeedo ko o jiimata bi ma sinan ko jiimata ko ma jiima yeddibe kala ko kebanno da e leedi a heban yaar kalti don ono wona wono kadi fuddi harande fuddino harande ko tijja fuddino harande ko sey ko mari amdu mamadu kambe fo be jalti aduna o alfa hasimi sambo ina mo jalmi de fewje nan no rimbe fewje nan no mana sey ko mari wadi galle babu en banmi galle sey ko mari no banmi sey ko mari tijja na amadu sey ara mana woppami e jew ha hande bibbe hirlaabe be nanuno mi walde be mayi be galleji men boni be barmi ko ndadata galleji men boni jalti galleji men mi daro hande mi bayano tijja na amadu sey ey wa joni ci an woni jaando fewje nam o mi namni ma tijjani saari hol ko wiyan ma wi ko namno ma saani an wadi o wadata saani wada no wadata o yey wa dum non mi baba arde be leli ya wi to yo dimadi makko kabbu dimadi kambi be garto o tijjani tijjani mi nam o wi alfa ballo bo bokhar wi baba arde o yi ko namo ton o yamo ton fudan ko be ngare tijjani ma sen mi ala bawda dudde alfa ballo boy kune sona umuro sewa donne o yonno mbadam bi nodda kuno bar jagal ngundudaabe mbiya hay goto yaltu bar jagal kumar ndartete su umar hebama yaltat bar jagal kuno gunda batulu wodi jamrebe kala ko tij kumar ndartete o jalte bar jagal habi njuli futir be njuli geje batu joni jaru gol tijjani amr seydou gol habba goro ko mana jojjina so dañi belti de erdi fiande jeyli kubbi fayda goro hen nokka ko adi mabbe gilay ngurdam sey kumar mbela wol shababa nokki goro ko wi nyalawma nangam wadi nangam jango ma man nangam ko haliko ummata ko kolidi kodi jammo jengi de nangam sembeleji poyta ko jimina ko jimi dina baba goto hattanani don no divel da malade welen da malade sham mamour jalal fa oumar cherno bayla lam tor hamme se decc botul sawa ko ilmar rin jawar da ngire bouba amad bouki cherno jibe cherno bokar sileman takko daoud samba takko daoud jatur kuli bali alfa idri nyaloma kale chapana go silam hakunti de tepere o yowondri mo ngal sino ko sasso wonta bandiyam ha jammo jengay gor yaltani bar jagal be nangi sembele njaru umrowel sawa donde loy ko manay fedel mota erdi fende jeyli kubbi wi mo umrowel no ko pamaro
be bamdi holi ya ko mo rooli sawa donde mabu sur pas be bammi mo mbi mo sunjatu keta ko lamdo mande on ko keta yetta dañi ko naare sunjatu naare dañ naare bugar dañi banna bugar banna dañ gedal banna gedal dañi tengel gedal mali gedal tengel woni deni yanki mali woni jaalalu dañi ali mali kay moli mali kay samba mali kay pateri ali lami sale ali wi'a gangel juudi moli lami sare moli wi'a garle siwe samba lami sare samba wi'a matam kudel njobbo sili pri pay gamaji o lami gamaji o lami leraabi lami do gamaji o dañi yettum yettum dañi donde donde dañi soori donde mamu donde samba dañi umuro wil sa donde pullo mayi yaani hore kosam julbe jofnde aljuma moddere malade so pullo wi pullo bandum na wonoram hewraaka be bebo pullo so o imata bawerdin fiande wonde o tijjani amadou saydou ko jidda o mandara gaddano mi alfa ballo bo bokara o ko mino so arade mo waddi arada mo habbi wallahi mbaasa felete ko maydo ne o haali ngol kongol kala gido makko to wonno gite de berle gonde gaño makko to wonno fof welti de gando haali kongol mangol tingol bato jodo suftuda temetete lemgal ndibam jogol ko dawde jango jigge malirtede puccina moyte hirkeji ne bade nebam a salatu khairu min al-nawmi allah yoni be pay jama pay ton falil allah yete jundo be julube calmini kambe toddonobe goto fo refto gallu loti longal maaji it kasam wadde gafakke dimaade dina kabba rewbe rimbe murni gude damini kesngu sukabe cerlu sum men koyno babirabe damni al-yatima gudimaade ni kija umuro wel sawa donde habbe ndimam wiete ngari ciure tondi fecca gaynti janama dari hor dimaddo wi umar sama dondo wi namo ciamna hakilma hadi seydina ali wi no sada nulul hakilante moddina nulal gal sa e tefa ballo mo bokar ara so salima puntam so salima mi yamri hono hadisi wi si hundi wi no mabbu ma san jogi dole yerdi dum rutto o yol bintal telol dimad yakilla balle jey on jaman wona gorko fo susi yegg ladde de hangal nabe wewebe e kuntabe burdan ko be no toñi dino sa kala konte sada tawno addawat sobe keddima keddoda sobe ngarti ngarta mon way non besu mum bi dum bo wera yalla danname gacci wona yalla danname mayde mi halni ñeñ be no ko neddo tadi bibbe baam men foni haani wasade so nande men diddande min addi dogde wona wawde dogde ndadda bibbe sebbe be yaake non wadi noy wuro domur soori wuron we gidi allah to gawru woni mbi ya galle ullundu o mi yafurima din allah sibina fata kam ko mi dimo tan ko dajja fo piba ko ala fo jetta sa daadi ma finta ngal jodda fo birta mbi akka dimo wona gonga dimo andar ko buri anda foti berno wati wadde pallanteje fodde rew don ben hono no maani konte mi halini nyenbe be non ko neddo jettata mana jungum nan nay lacciire ko sam yejja ko ngaabu hunu ko watton dimbo ko wonani wuli wonani haadi ala ko ha yotta hen tan ko dum non yoddi ko min badantuma kasser ko joni wona dum adantuma wadde ko mojji adantuma wadde ko berne mojjere si min mi alma do ko albarka ujunaje chafande jenay do lokkaji didi e andede wuro ngo e film video e bandiraabe fo yo tinde ma amen naati wuro ngo wonte anete tabil kangi fijire mofte fedi gise aha sama chama futi halte sir mak ko gorko torod ni ye chambil cham cham dem gorko chubala ni ye mbare saltiz ni rabe bandu sal bala ko mojo kon non yettonde bonni mo non gorko chubala ni ye adam saltiz ni rabe bandu wonne kadi salmu musi teno jalla jalla umar samba jalla albarka o mo masing nanyani alhaji habib ali sila sila kodda mo buraka mo afbe nulani o sir makka kadi nyene jonta do ni samba gise maba gise e wundude khalid jong sare kuro sir jong mudam kala da non ma bo hala ko da handi hen konte albark jiginaare makko ni wi'e dembo konte gol kay konte dendangal ke dajjene amur kanko woni sababu mi yamo konte mi wi ko mawdo hirndoyto mana jama ko buri ko hirndoto eltoyde moli bam
sa juli lewru ha darti mo wuri non a fadani annore yewta ko batta ko amu tam ni wonna hebi nyalande heda non konte albarka mi hewi waddude samba cham kasetaaji kono to darto ma hala rebaani ko konte albarka cham dem e odon jamanu kanko mana tijjani amadou saydou umru wer sa wadonde dawi yaade temetati labgal dimawu be ngari be pari ma sakanya alfa ballo bo bokara ene les ledde e gurel bana hodi ngel ene teno kulu kanyum ni ene holto bamram koobe amu tumna cialido dacci dum gorago mudum en kefer mum wonday mak ko ñortudi tijjani amadou tan ndarta tay do mak umru wer sa wadonde wi oy jodi woni alfa ballo bo bokara inne allah be bami abi inna allah bi inna allah be ngara alfa ballo bo bokara soyni mamabe habe pano mbi allahu akbar allahu akbar be ngone wi allahu akbar alfa ballo bo bokara dari kanyum yibbe mum palede haw heptini umru wer sa wadonde o faye mudum sulbiten diba mum mebe mabbondiri be calmondiri dima di kabita banna gasse be kokkandi ambe jere be nyennandi ambe looti mbettana be jodi ko duuji dagidi ndogi hakkunde mabbe be teddina albarka mi halino so kodo mojjama laakar dañal kodo albarka jawdi didi nyande hirde men de gese mabbe jala salam a jodi no me fowru njayti baraza njay a joddi noma kadi a hamidu bari to nokku biteda pari gonga bari a joddi nobe yontabe kon non hono amude ne webani de mi halni ma wimo lekkito fo tobi wuro do albarka sene dañe non yo mojjo dañ seydi konte kala bi ba ma battudo ma yitere mana yo allah waddum no wadi min ni rewde bandu men ne wi mana enna madene min konte oro jaman kam tijjani amadou saydou amo heddi der ladde ga bagna gara ga umro el saw dande jodi mabbe kirtima be juli geejjo be juli futuro be ngay manam juli futuro be juli geejjo be kirtima be ngayni on noddi alfa ballo bo be teeli kamdi alfa ballo bo bismim o alfa ballo ba addimi ko ngara noddo da tijjani amadou saydou o wadi bato der banja gara bibbe yirlaabe fulbe e rimbe ne jodi julbe mbimi mami addi sayana da waddi ari ada habbi wallam ba sa felede e wadon jamanu non ko dum addini mi aran dema o wi tijjani o wi umar wi mo nam o wi pullo kayne jojjalno wi an kama hanga bo ko woni o wi adbe ma dido so kabbi bandira wel totana metina o wi wel totu o wi tijjani amadou yidi ko yawara malla min mi warma gorre men so wari mo keddi do annatam o wi kodo mi huni may banja garam wi mbo da adduma sa yana da waddi ayada da habbi so mo wodi wete ko mi huli o wi wetam non wi abiyat o wi weta non wi abiyat o wi so wi mo non a huli kam biyamo en kebdan tan kulndira en hebde am tan huldira ko min makko nyana jennel ousmane cheikou amadou fiya yani o nyaagi ma e malla mana o haaji ndimaagu makko ndiwmi ndima ngam riwi ndima makko a darti koyɗi caggal kaajmi gawanam mbimboɗo waram o ñaagorima lillahi rasuli yo woppanmo laawol goppanmomi mbiyama en kebdani ɗon tan kotti sa kada hulami ɓe leeli ha weeti jimaɗi kaɓɓa umro weli sawa donde yeƴƴi kono wi ey o woni alpha ballobo bokara mi tawi mbawa habde makko ƴeesaɗa mbawi habde makko mbi addunomin koɗo jinggandema nde batu joɗi nde min tini dimaɗi mbaɗɗa mbakli ɓattodirɓe fo ñohamo o wayno sal sal ɓe mbaare sal en ɓen mbi an mbiya yalti baara jagal tan joni yimɓe kewa tan mana garam jiya alpha ballobo ren mbiya min ey yomin kaɓe makko ɗum dawnunomi Samba Cham ɗo noddi ceerno Demba Dem woodi mo muynani mettuɗam mana mo muynani mettuɗam mo ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye huɗani mo wiyam albarka la la droit mi halni wonnani mbimi ceerno wi dokkal ala e aduna tan mana tawa woɗɗoyani e ɓurana
o wiyete albarka ceerno dokko wona jala e tawede seyla makko e bandiken e jeewa makko rakiba ɗono seerni ko ceerno abdoulaye ba o seerni basirou sall o seerni yero diallo e oɗon jamanu ɓe garti dimaari kaɓɓita ɓurɓe yawde kunuɓe paye umar mana tidiane amadou mbawa pewjana umrori sewa donde walla umar wawa fewjanma so wona min jeeyi tan o nadde balloɓe bunder suudu weeti tan o wiyamin kaɓe balloɓe kanko tawi wawa habde balloɓe ɓe jooɗi balɗe tati umrori sewa donde artani tidiane yo batu mum o jooɗo batu o jooɗi umrori sewa donde nulana o ɓami comji makko walde kono tidiane o wowa natire noon so tawi koto cali ɗo jooɗa ɓe gowa natirde noon wal mana caliki dolake makko turki makko comji makko ƴiƴam paɗe deyman mo welni fetilol lowade kabtina allahde kure cunni welta e makko nano e ñaamo mo waɗi kufune waldo e hoore makko junggo makko enayi rewade fetile guelo ban daari kabtin boɗe joni fawe mogene mo andi beddaji wuuro he ko ɗon hoɗi awo yetti dabar galle tidiane amadou o faye cali he bato wawa natirede paɗe wawa natirede petel wawa natirede ngal kodde ngal kaddagal umar firtani jonde o jimpi yimɓe o tawi manama woppana lawol ɓafna yimɓe ɓafi goppanima lawol awo yetti tidiane amadou saydou o hokkani ɗum junggo e junggo o dicci koppi ɗo jotte teppe makko he o jogui fetel o serni ɗum huccite tidiane amadou saydou o salmini salminago rabbo tidiane wima umar bisimilla o wimi ari o wimi bela nulano ko banggue gara o yaha kay o wi umar ko gartirɗa noon o yeya mi tawi alpha balloba wawa arde o yayimo o wimi yimo o ya endi o wiyala mi endani o yahan kay en hulmo o wiyala to wiyam noon o wi ɗum noon a feni o wiyala tidiane to wiyammi feni o wiya feni kay si wiya hulmo tan a woɗiɗo e nder banggue gara a haali a hanni a wi mana so aranema waɗɗi o aranema haɓɓi ɓiɓɓe rimɓe ne keɗima yayimo a endani kay a hulta o wi nden noon tidiane ko mbiɗan ko wona min tan jeeyi ɗum o wimo ndenduɗa ɗum o wi an o wi ko ndendiɗen o wi ñande jennede ousmane seku amadou fiya yani alpha balloba rini ndimanma haaji gawal mumni wartuma mana ha koyɗe ma ha ndimanma dardi koye ɗiɗi caggal ñagoroɗamo lillahi rasul yo hoppane lawol o yaatima o waranim tidiane girbi umar umar girbi tidiane bato wi guiɗɓe kappoti darde mawɓe hagguilanteɓe ne jewa tidiane subhanallah subhanallah umar ne yaara caggal guelobba artani o wajji kini o woni telde ko bangge makko kono o fo hetti bangge yimɓe ne jooɓa tidiane subhanallah subhanallah serdu feten ndu muccir fo saƴƴo yimɓe ne gandi babal umar sanne yimɓe natodira baggi nato e mesalal tidiane amadou saydou ne jogui mabo goto wiye saydou alhamdou o ɓami junggo makko fawe walabo tidiane amadou o wi tidiane subhanallah daran tidiane yeƴƴimo kanko ɓuuri ɓattade tidiane o wi tidiane tidiane wimo nan oyi neɗɗo haɓata e hoore mum woni habde hoore mum ko widema yokkunuma haɓ jiɗɗen ɓeyto tarade yimɓe wona ustede sa wi umar nangue joni ko dariɗo ko soɓe donka soɓe mbaɗatɓe mi nanggat umar umar ne kadi nanggorta ko noon tan ɗacci umar sele umar tidiane harti kono ɓe jotti umar faati galle mum e amadou conté ɗo addani umaroyel sewa donde suutade tawa waɗama ko wiyete hadda tubakoɓe mbiyat ɗum hande guero o waɗama guero bangue gara ɗo addanimo suutade oɗo jogui ko ɓiɗɗo debbo goto e aduna wiyete ko Habibatu umaroyel sewa donde won jibini ha mana Bokara Bokara salmiyi ɗum bammako ɗo addanimo suutade o fay segu to amadou lamiɗo julɓe o wonti doyo mum ɗo tidiane amadou saydou ɓami faygal mum o are ceerno alassane jaama alwali mo kalnomi nane o mi baba alassane o wi nam o wiye mi ari ya natanam kalla ceerno alassane moosi foofi jali wimo e tidiane am ɗum de ko yen kinanade aduna so wona ɗum ko wale hooram ko eko wale hoore bamma ko wale hoore mane yana kono noon heewi ko toroɗo fittante e cuuɗi somi heeɓi jawwar to joɗɗen ɗomi natande kalla o wi baba alassane ko woni jawwar o wi jawwar koko yitere yiyata haqqille yeddata so wiyama ni ceerno Abdoul Karim ene andi jeng
Oy jawara serem be ngakkundiri ko labal mana di ngakkundiri ko kangi Allah jawara ko labal ko yitere yata hakille yanta sa hoddiro nenay aduna aba awi de ko dum woni hoddiro ko neddo no fergito ena gaño hore mu ena wada kene fella dum walla ne mara dum kono yitere yata wongi nenay neddo aba awi de ko dum woni wonki se neddo la wonki maya yitere yata hakille yanta sa hakille nenay neddo se neddo la hakille habbe se walla rene woyno kebirta dum o wi woddi so manami heba labal o wi wolden labo gorko labo uji na somi labi jeedi jeena yoni kam o yolde o mi labo wutti mi labo reedu mi labo mana en jonde mi labo hunuko mi labo nofuru mi labo yitere mi jonyo yimbe bakkudun cewdi yimbe gaddante den o wadana dum o jonyi o wadi balde jeedo da yalto e tijjano e nam o wi mi yi anangata alfa ba ada nanga alfa ba lobbo jingu mami yi kada do woppa alfa ba lobbo tijjane jalwi baba la sanno jidi nangori ba lobbo ni mi nanga dum mi woppa dum o wi koko Allah hollimi ko banmi o wi so wadi mo kima gede tati sappo mayi mana gede tati sappo gurde mo kima gede sappo mayi o yolden gede tati sappo gurde o mo kima pucci sappo mo kima bamdi sappo mo kima kolse sappo mo kima mankele sappo kange pirdum woni ko mayi ko do tijjane tafi kon be ngari ha e der ladde sakagne o yoddima di kabbe dima di kabbiti o windi lamdo kefere mo alfa ballo bo moli o leter o yoari kanko tijjani amadou seydou marde kunu makko lamdo kefere o nagge makko yan yantunge nay mum fulbe ciforto yan yantunge nagge yantunge baldi pullo ha jibini don mana en mawni don walla dañi do deedi didi tati ngeen wiete ko yan yantunge yantunge joni fe ko majjunge hanki tan yita walla lewru do non malli hala makko ka noddi alfa ballo bo yan yanti sibi mana dañi kon ton o yamo yidi yo mana kefero neltuma ballo bo bokara so jabaano nata wuro mum ngo sene nyaadi sene boobi lamdo sakani hebi tal kun noddi alfa ballo bo mi yata bindi mon janganam dido bindi ballo bo halni mon ko tijjana amara halni o ko kangaan o yala o hanga ko wi ko mo awtani do lacci mi fere kanko wayi wawma kefer wi mo ballo boy na mo yala gona dum wonno hakkude meden o tawer do yala tawta kam do be podindiri a yaat mi yaatande o yi e ko kulno da e tijjani ko tawi ma juuda mayde konte do woni mon cholle so jawaran ko be dawi no walde ngarti kure chaawi may balli mu en do be kaynante ne bam gerte be ndufa yenne ne buri musde fellede be mbada kewal be kuttira do non wiyete ko moncholle sara kulle be mbiyata kewal ko moncholle kon te sa halam dum gada dandi dum siba nani futa ko be pero ngana nebam keccam labbi belki pero ngana ka tan perado ka bi perado konte jam odon jamanu kango tijjani amadou seydou ballo boy kefero de poddondir a yaada yaata o yewé ko kulluda ko yettimaama so mayde tawima do sa yehi ballo bo warani min bare ka guran ko be kartan ko be maslan ko be jawaran ko nana moli min ballo bo warani ma yehi warani ma yehi wonata do ballo bo kanyum ne nyaagu yi Allah o wadi tubu baño laf baño wutti baño o welni gal makko ari mo hala moshin koore jamma holto mawdu kono mun woni holto mawdu kono mun woni holto mawdu kono mun woni moshin ko goto wonno ko do tijjani Allah hokkino tijjani ngurdam makko hakke makko hewdo jamaan ha demde 12 nay der galle makko moshin ki fali ala ka wi o de hala ko demgal amen tijjani wi noddum o nodda wari wi mo jew koji ko jewa o namni mawdo on wimo mbiyamo so Allah itti yimbe yo yimbe gandu ko Allah itti dum so Allah joddini yimbe kadi yo yimbe gandu ko Allah joddini dum o halani tijjani tijjani jeli hakkille mum yaari Allah itti lawo machine joddini lamu fuuta o wi wallahi o mawdo moshin kaali gonga wimo ko jewata o wi ko pucci makko majjamo yilo pucci tijjani wi Allah holli itti budi luki luki tottimo o wi budi men jobar dina keddimbe o kokke hen mawdo ngi lawne tamper yalla holli bab
Tidjani hokki mo jungo woppi mo o sheki imbe o fuddi ya Tidjani dar wi Allahu akbar be mitti jaar ko dum woni o dum dina nande alfa ballo bo bokara jabal mi mo Tidjani alfa ballo bo ciernaaje mawdo en wala Allah baño wuti baño en ala ne hala mosi koore o wi ko nande makko jabal be mi wonto menno da yidi ballo bo ne ya o wi nyaade jenne dum Usman Cheikh Amadou Fiyayeni mi yi ballo bo telle pucci mo mi yi aro suuti mana en Usman Cheikh Amadou rumti do men mi yi dam ara do men mi yi dam ya ko nande makko jabal ballo bo bamti koyga waro wi lamdo kefero faduna makko gasi mod winda mo talki o windi talkure Tidjani Amadou ne mbiya tande leter o Tidjani Amadou kongu ter kalden fenananima Allah itti lamu machine Allah jojini lam futa an buri andude tagal ko Allah mi mbiida mi jilto mbiima pucci jilto mbiida mi maana en yo Allah holli si Allah holli ti nafata man fenananima dani kunu ndartam mi mbiida ko mawdo mosin kala demgal jangal watta neddo si janol mi wona mosin ko min alfa ballo bo bokara budi ma lugluki neni mi neddo nyaabata jawdi gagnum mi yida budi ma lugluki saye nonol jampo cerno ma kaldon ko wadde ballo hollunom ko wadi anangiri kam junga woppi kam jungo ko min ballo bamran ko min no mi waabi nuddin tel ko mo dugi tel kuram balir weli chati gumi wadi habbere itti baaji barkeje wadi habbere itti chati cheydo wadi habbere o itti chati jadabe wadi habbere o haali kango bamran ko ko firtata o totti nulado nulado ari a yetti taw Tidjani Amadou les lekki jippina he Tidjani loowi fidel mo felli worbe julbe ciorte ledde ngari notitimo dimaade mbada e boggin lappa ko geleedi ne kijja hirkeejin fawa ledde kecce patti ne naadi patti te dugol hirkeejin hambari jippule jippule cende de fobbe cengtini Tidjani be ngari be noti dum e fetel mum Tidjani jali wi wono bamran gaddini en duudo talkuru e de do ledde babam daccani ma to toru nangatani o yinu laado yetti dum laal maawu ballo bo bokar winduma talkuru oy maaw fennani mo kongu ter kaldu don Allah itti laamu machine an buri andude Allah jojjini la futa an buri andu ciagal an laami mbidam ko mawdo mosinki halde demgal jangal watta neddo si janano wana mosiko kanko ballob mbidam ko yilto wima puccio yilto mbidam yalla holli si Allah holli di o wi nafataama oy budi ma lugi lugi neno yida neddo nyaamata jawdi gagnum oy ma da jampo cerro ma kaldu no ko Allah wadi an nangiri mo junga woppire mo jungo kanko ballob wana mosinki oy futon nani mbiya oy wodo bamran ken oy bamran ko wima dum do wana toru yiddin mana hollude ma nangude ma wala dum do ko talko winduma oy ko dum ne firtata oy wima gumi ke mo nyaadi si neddo sore gumi ne hini wutti mu sekot ko neddo naati leedi makko ndi fidon sekat wutti mu oy wima cey ke mo toori so neddo felliti ni naade leedi kanko jiimata e mum oy wima jadabe ke mo haadi so naate reedu neddo daanota ko oy mama na en barkeje de ko boggo jogi so neddo natiri leedi makko ndi fitino habbad dum ballo boy futan ko bon nani be bimin nani oy nulado say mbi alfa ballo bo bokar Tidjani Amadou futan ko bon nani be bimin nani oy nulado say mbi alfa ballo bo bokar hay sino ko gorko komi gor woro dow makko min kabe wadi laf baño wute baño pade daggo daro ko gando hanani wadde kono non min demgal pulare mi kala kongol modde leedi koy ngal leedi dum firtata be mayane fo sine jilo jitondira mi ala haaje dowlen so na min joddo do nulado hotti janno di mum be wi holla mbade sen en kabata mabbe ne walla yimbe pecci pecci tate fer be mi Tidjani yanene mabbe tan ngoraago holle tan peji kewde golle kulu reedu nokki konte bembi ndutten kallo en cierno alasan bembi udden be lebbi jeegom Tidjani jeew kanyum ardibe sobe dañi bakkar kanko defi be ndutti be ngarabe pandi wo islamen julbe balle kam halde mi holdum Tidjani o mi nodda cierno alasan ha nder yimbe mi hollama ko Allah hollunoma ko wadi walla mi taw yam nder suudu makko mi halnam be mi buri yodde ko nodda mo nder yimbe kalnam be ngarabe pofti onulen cierno alasan jonde mu woppa cali makko ki jodi cierno alasan arini diggani Allah kono cerro demba konte wayni sa yi tan andar ko jul en hokki hore mum Allah ha gashi wonno julde hokkudo hore mum Allah en serti o yetto jodo junniti hore nde mo laabi hore becci den nguyi war nde ne wuyi o yi babala sano yi namo ko Allah holluno ma ko wadi
min nangiri alfa balo bo djum woppiri alfa balo bo djum o halino kaldu den hala kani ciarna Allah san fiddi hore mum de darni dani mum de mosi fofi wi moy tidjanam buri fenandem mi sheni Allah wana batti jawdi addanno mi natan dema kallo yimbe Allah Allah woni wakilu hakkunu men ngurdam men jawdi aduna teddugal aduna burandu men jawdi aduna addanim natan dema kallo de kabi shi Umar arwi yomi natan kallo kono wana batti jawdi mi yaatima ma jawdi ndi wala baba la sa rutuno mi kalmo mi jabbi ko gullinda fo wulito Allah kono mi tinino ka jeddi dum gilade kalme de cerno la sa rutiti kala balde jeddo yalto tijjano naam o yimi yi anangata alfa ba lobbo so da keba gorko mo meeda julde mo meeda fijje tijjani bi jabbi o haliso yi gorko ko be gollit tijjani tafi ko ngal kono be ngare der ladde he be nangi hakkunde ombori e sakani dimadi kabbita tijjani noddir warbe gor gor nguranda Allah ko meedi fijjene be tukko donka jabaade ko wayno mbare selen ngaño koy monde mose njala bashir selen jaha boy me cem an tijjani kam ay binat yimmen gor ko namne ko sutte yim mara wanda yimmen kersam ha dum tiide ko dum je worbe ne namne ne njala ene tukko ne kersa ben kersa ben nyangito ne kala ha lumo woto wadi gasi tijjani yo mbeddaaji nangi be nangi laabi di boli di fo nanga habe choyni bi amiru ombori ni ara mo wadi wutte makko woli tuubo woli bot wadi pade makko deyman mo sindi bolom simme sindi njulaay mo nafi silama allah kure choni ne weltay makko fetel lowane kapsina ñeeji dani bawli kurum girden gojji batte goro simme hornen wada jubbini wadi kodoje ne welta mo jogi laaji nabba wadel ceda mo bokoro julbe choyni mo ram paye makko ndirinimo o balliti fedel makko dartidi o sanni be ngandi so be jettulimo non mojjani nde yimbe kabbata de kabbene walla manani jara koyde ne kabbende so fetilaaji junnisaama teppede koynima juude mbambaama ciagal so dari be leedi kolli kaba so waddi be pucci pawo juude men garbo suji cerdi di pay leedi ben kadi kolli kaba ko adi wadda tobe bamran ko ne ko bi wol danke andi walde julbe mbambi juude mon ciagal fetilaaji pay leedi be kolli be kaba o yo goto yettam goto yettima be mbitti jana amadu dottuma hawre hala tijjani sankiti may leedi o salaki yaado be lombimo hawo yetti yeso tijjani tijjani mo bamran ko ina o inam not mamde mbele nguranda Allah ko am meedi mana en julde o jali kanko bamran ko o ko ngorum ko meeda julde mi yida julu mi yida julo baawdu julu de mi ala aduna hali kongul keferede moli Allah hey Allah takdo wa julu tijjani yeso go nyoti wi mo nguranda Allah ko am meedi fijjene o tijjani ngurum ko meeda fijje mi yida fijirde baawdu finnude mi ala aduna hadani mi fijje rewbe jida kam walla modu huli worbe mabbe ko debbu yide gorko ko foy nayam gede nay debbu buri yide gorko mum debbo nidi gorko cugulel debbo nidi gorko joddo debbo nidi mana gorko galo debbo nidi gorko jom daraja cugal ngu dubam chapantati timmani mbadi ni min faddi ci pellam jeenay nay keddem do nay keddem les wotere ne gonme mum de daraja ko mi jambar leendi ngalo ko bi lamdo leendi ni wana modu huli worbe be walla rewbe jida ay wadi mi fijjete amin jogi nyawdal gangal min donno e babiraabe mamiraabe so goda amen jogo runtude ko tawi ko so hebi duubi sappo joj bamar koy gal tuuba yette nyawdal gangal hakki amen humbide ko tawri mamame babam ko be jetti nyawdal gal ngoda yaare duubi jeenay tijjana amar yu ko neddo hadata yamirta ade moli Allah fijirde halani bamran ko ko noddirno dum ko bamran ko wi jabbi kono rutto wayno yo gallum wayno yi be ngari be naati kalba ndeke ballo botini dum firi faytu yette Niger to wete doso leydi Niger hande ci jani arti banja gara ha ne dare ti jani namu e ballo bo mayi wi Allahu akbar a halni kam ko mi yida nande jinnom ko min joddo sari Allah min nyaawda ko sari wi goto amen fo wade kono wana yidde warde mo kadi ciernam wi minen jokkida balde ti jani wuti ciagal alfa ballo bo ko lebbi jeego kajum da hawre la jall do hare futankobe maaji